ya derɗiraɓe julɓe, siftinira en bako wowa wiyete waasu jumaare. Ko woni mawɗum waaju fuu derɗiraɓe julɓe Allah, anndugo tawhid, jogu kaɓɓe boɗɗe haa ɓernde muɗum annda ko woni tawhid, ngam dewal mum fuu dow man woni. To goɗɗo wala tawhid mbondi o ɗo huwa kuugal o soman mbar jaari wonata. To o huuri be majjere o annda o jaɓantake, ngam majjere foɗantamo bidu'aku, o wadda kuuje ko annabijo wiyayno ha diina, o naada o tamma ɗum nafan ha dewal. Ya derɗiraɓe julɓe Allah, modi ɓe annduɓe waɗani en laabi man pat no en andira, joto en gebake. ɓi adama to waddama ha duya ɗo, ko ɓuri tilmugo ha maako to Allah fondi mo handitama ɗo, o mara tawhid mbondi. Tawhid ɗo andugo Allah, tokkago nulaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam, sharia ka annabijo waɗi ɗo ta o ɓesda, ta o jilla goɗɗum feere. To o jilli o jaɓantake, kanjum woni biɗa'aku. Go'o kam ko ɓi adama a artata aynugo ha hoore mo ha duniyaru diga yande o balidini hakkilo mako wari timmiɗo, o ayna diina mako. No aynirgo diina ɗo na wargo juulurde juula hota non noon tan, o anda mo o juulanta, no o juuldata. To ni o anda oɗo waɗa ɗum non noon, to o seedi ba pofɗe mako sendiri ha duniya ɗo, o yehi barzako o yara bone duumiɗo, o heɓata seetago. Saare taskara en goni er duniyaru ɗo, go'o man ɓi adama ayna diina mum. To diina ɗo heɓake nden hunde fuu heɓe ɓaawo ɗo. ɓaawo diina ɗo ɗume o aynata nafsu maako be nafsuji woɓɓe feere. Ko woni nafsu ɗo, ngendam maako kanko be woɓɓe feere, kuje ɗuɗɗe nasti ha ɗon. Yimɓe duniyaru suhlori kanjum, haala jamuji ta yimɓe ñawa. To ɓe ñawi bo no ɓe ñawdorto, kanjum kay ɗo kakkilani ɗum masine. Ta ɓi adama ñawa ñawuji calorɗi ngari, goɗɗo waɗa no watta pattata o ñawa. Haala nafsuji ɓe adama o ayna hoore maako be woɗɓe. Aynugo man ɗo ɗum ɗaɓɓita ɗum, kanjum woni kanko. Diina woni hoore, ngam duumi ɗum kanjum ɗum taƴata ko o maayi. Ngendam maako woni nafsu maako, o aynan ɗum, en ngaran dow majum. Derɗiraɓe julɓe Allah, nden neɗɗaku maako, ko moye andi to neɗɗaku ɓi adama wili kam hunde wonnake. Ta o jaɓa neɗɗaku maako wonno, ko wonnata neɗɗaku fu ta o ɓado, kanjum ɓe mbiyata akhlaq, sifaji boɗɗi ha ɓi adama. Ko moye ko o wala diina o yiɗa neɗɗaku maako wonno. Noon derɗiraɓe julɓe Allah, ko Allah marni mo biyete ɗum jawdi, ta jawdi maako wonno, ta o wonnana yimɓe jawdi mum. Wala mo waaboto haman, o yiɗa ɓe gujja mo, o yiɗa ɓe jabta mo. To kanko bo ta o hujja yimɓe, ta o jafta ɓe, ta o jambo ɓe. Yo derɗiraɓe julɓe Allah, nden haala leñol wari, a tawa yimɓe ɗuɗɓe ho'a ɗum towna dow ko townatake. Leñol ɗo on jongiti haala ɓikkon maako kadi. Ɓikkoye am, ɓikkoye am, ɓikkoye am, ɗo larno ɗum sakitori. Ya derɗiraɓe julɓe Allah, diina ɗo to ɓi adama o wala diina ɗum wonnake. Kanjum on julɓe Allah toroto tum nde ɓe dari ɓe tiiti qibla ha ɓe juula pat, Allah tabitin ɓe dow kanda muɗum. Ihdina sirata almustaqim ɗo nammere ɗo kala gaajowo pat ɗo siftinira gaajeteɗo ha man. To ni ɓi adama diina mum wonnake, wonde man jiɓake, o wari ha duya mehre, o hota bo tampoyan masine. Yo tabitago dow islama, dow imanaku ngu en bolwata nde weeti fu, nde hiiri fu, nde ñalli fu ɗo, ɓi adama haɓa anda ɗum ɗumejum no ɗum wayi. Wargo juula be julɓe Allah, joggo tasbiriwol muɗum, senna Allah, lorna inɗe Allah, ɗo waɗa zikri muɗum boɗɗum, amma andule no ɗum warete.
to a andano ɗum warete aɗa waɗa no a waɗiri fu ɗo ɗum satako laarole juulowo to ndiyam mum laaɓayi ndiyam lattay seniɗam o nangiri be coɓɗam nagarɗam man woɗata julde man nde wooda non noon ibada pat wayi kanjum waɗi tum waajo pat ɗo dori dow ɗo dari dow wato hande ɓi adama anda Allah kalimawol ɓurgol wiyetegol pat wala bana la ilaha illallahu muhammadun rasulullah e ko woni toon ɗo deweteɗo wala sey Allah nden ɗum majjoro goɗɗo feere o ho'a ko Allah tagi o mawnina o tammoro kanjum woni dewal wala hunde feere tammorago ko Allah tagi malla wuyi ha Allah hokka mum ngam ko Allah seniɗo tagi ɗum dewal on wonno do'a ɗum ya ɗum wonnoro ɓi adama o toro ko Allah seniɗo tagi malla bo o tordo Allah be ko Allah tagi ko Allah wiyaymo ko wolwete yimɓe ɓurayi yiɗa ɗum sam ɗo taɓe nana ɓi adama ɗo wolo haala shirku mo on mushrikijo ngam kanjum o ɗum sarran ɓi adama ko moyjo to leñol tan nafanno kam mo dayno annabi ibrahima hisanno en ɗo janga alqur'an noy annabi ibrahima waadi be abba mum baba muɗum noy o waadi be maako nde allah handayimo azara ɗo no ɗum wayi o hisay annabi nuhu be ɓinguel mum to leñol nafanno tan ko dañi taw be ko taw dañi tan nafan taw hakkilani kam nanda annabo en ɓurduɓe annabi adama be baba mum baba ma ko hisay annabi nuhu be ɓinguel mum hisay ya derɗiraɓe julɓe allah ko gasotomi ɓe hoore am e moɗon fuu ɓi adama haɓana tawhidi mum to a anda a jahilijo nafata to a andi a jilli be ko lattayi ko annabijo waddi a biɗɗinkejo nafata a yiɗa nango ɗum bo sam ɗo ɓilla yimɓe ma nde weeti fuu haala shirku nde weeti fuu haala shirku ngam ɗum halkan to ɓi adama julɗo allah o anda allah oɗo jooɗi o rewan allah be no o yiɗi nonnoon o haɓay andugo ɗum o anda to o anda o jahilijo ɗo bo nafata oɗo wadda goɗɗum feere rewra allah ha o wadda kuje feere kaɓɓeji nder diina maako ɗume on kaɓɓeji oɗo waɗa kuje feere ha o hisira be majum malla bo ha allah jaɓana mo be majum ɗum ɗon saka yimɓe julɓe allah feere ɗum karse yimɓe yiɗa nango haala man sam ɓe yiɗa daami yimɓe ma be majum yo ɗum ɗo ɗum daman julɗo allah to mayri be man ha lahira mum ɗum dumoto bo kanjum on shirku ɗo allah tagi en ɗo wi en ndewamo kanko tan no dewal man bo wayi o holli en o neli nelaɗo maako timminirɗo no laaɓe fufu to a tokki ko o waddi ɗo kanjum on sharia allah to a sali a tokkaki ma a anda a jahilijo malla bo a faalay andugo ɗum seyɗan dahima yo ɗum ɗo derɗi julɓe allah pinanen ɗum ko ɓurata damugo ɓiɓɓe adama fu nder dewe muɗum ɓe naada ko allah yiɗa ko annabijo wadda inde man ha diina inde man bidu'aku hunde fuɗɗande nde annabijo waɗayno ha diina no nde woɗiri pande woɗay a renayi diina ma a anda a renayi diina ma a anda a haɓanayi andugo ɗum a faalay ɗum bo ko a dawa a hirda ha julurde no a waɗi patto a tokkay annabijo deydey no o waddiri ɗo a seli to a seli bo a torroto to rakatatako a heɓata seeta annabijo muhammadu sallllahu alayhi wa sallam to a yiɗi ha a heɓa ɗo ta moymo tawhidi kanjum on hisnata ko teddini teddu e pat tawhidi ndi kalimawol la ilaha illallahu muhammadun rasulullah kangol on ɓe jogi allah seniɗo tagɗo asamanji be lesdi tagɗo en tagi ko taga pat o bawɗo o hokkete o hisnete e ko selnima yaari ha ko o tagi a tammoran ɗum malla bo a tamman allah hokkete ngam majum wala ko allah tagi teddini ba annabo en ɓurduɗo annabo en muhammadu sallllahu alayhi wa sallam to a tokki ko annabijo waddi ɗo a hisi to a tokkay a wi an ka oɗo mawɗo masin dikka a tokkoro laawol maako kanko ɗo an waddingol be hoorema heɓa allah hisne a hisata na noon o wima annabijo man accani en alqur'ani en janga qur'an diga sura al-fatiha ha min aljinnati wannas en tawata ha allah wi en do'oro waynejo ko goto kanjum on bo diina ɗuɗɓe nder meɗen
en do'oro waynejo ɗo Allah wolway inde goɗɗo man wolway bo amma nder diina ɗuɗɓe ɗo nder man ɓe yiɗa nango haala man bo sam goɗɗo man ɗo fitina ɓe to ɗo wolwa ɗum haala ɗume ɗo diga to alfatiha ha fuɗɗi ha min aljinnati wannasi ɗo wala ha pellel aya sappi do'ore waynejo do'ore Allah do'a ɗum dewal derɗiraɓe julɓe Allah komi wi on aynugo diina ɗo kanjum woni hoorejum fufu har ɓi adama to o yeeɓi diina maako hala ko e duumiɗo tawimo ɗuɗɓe bo yiɗa non nango non ɗo ko waɗi yiɗa ɗo dow majum goɗɗo to ɗo dow hunde aɗo wolwa ɗo bana aɗo tooñamo koni a wolwanta hunde man ɗo moyjo on anda la ilaha illallahu muhammadun rasulullah amma laaru ko a waɗata kombi man le ta a wari ha a dow ɗo a inna inde feere annabo en feere malaika en feere kooseje ɗe Allah tagi jabal gaaf feere hunde inde ginnaji non noon a inna be hoore maɗa derɗam a wiya bo aɗa yukki yimɓe to ɗum boɗɗum ko waɗi a yukkani ɓe kadi feere bo a waɗa hunde feere sawdu wondu feere a wiya inde majum layaruma yimɓe ina nan ko haala man sam to ɗum boɗɗum noon toye ha annabijo wasi en mbaɗa noon ɗo annabijo yiɗani en duya be diina fuu ha to ɗum woni to ɗum ɗon ɗo mallu en kolla en ɗum le daga bakara ni ha wargo naasi ɗo aya kay on sappi mbaɗen noon ɗo ko en mbaɗi ɓe hoore men on ko Allah hisnata en se to en mbaɗi noon Allah hokkata en se to en mbaɗi noon na derɗiraɓe julɓe Allah haala man ɗo no welay on ɗo fu ɗum kanjum woni gonga kam gonga kaɗɗum rok kanjum woni gonga a yiɗi a sali ɓi adama to o tokkoto annabijo ɗo o jaɓana annabijo Allah ceniɗo tagɗo asamanji be lesdi ɗo hisnan mo hokkan mo ko ɗume ha yimɓe daari ɗo ha ɗo tango Allah ɓadima geddal ngal a waɗi pat ɓadima to a maayi annabijo setete amma to a yaari be sirku ɗo o setatama dalila am ɗume alqur'ani on modiɓɓe on goni en inna allaha la yushirku man jawmirawo seniɗo wato hande o setata mushrikijo mo pofɗe mum sendiri ɓe ɓandu muɗum maayi hettiri lahira oɗon no hawtana Allah be ko Allah tagi Allah setatamo harmini aljanna dow maako ko ɓurni ayatal kursi nder ayaje pat teddugo ɗo man dha alladi yashfau indahu illa bi isni Allah bo dunganayi annabijo seeta mushrikijo a yerdi noon annabijo ba mariri en ɗam ni Allah moɓanimo sifaji ɗiɗi ragare surawol bara raufu rahimun annabijo no yiɗiri en kisra banni Allah dunganayimo o seeta goɗɗo mushrikijo honon noon inna allaha la yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru ma duna zalika ɗon fuu liman yasha goɗɗo maydan be geddal mangal ɓadima jawmirawo adilijo yangitamo dede geddal maako ɗo to timmoy Allah sina toñata tagle o wurtoya o naata aljanna amma o wurtata ha shirku kam o duumoto nder yiite ɗo ni goɗɗo yerdana hooremum o jaɓay ha kala suraji ɓurduɗi teddugo a nanata ha alqur'ani pat aya tawhidi on woni toon surawol qul huwa surawol pat wala ngol mooɓi inɗe Allah tokkidirɗe assamadu be ahadu se kangol tan derɗirawo julɗo Allah hande a jaɓata aɗo jilli kujeji goɗɗi feere nder dewal maɗa ɗo nafete kadi to ɗoɗo ɗo wala mo anda to yaadi be shirku hisata nden oɗo woytani ɗum bo handey kadi handey on o accata ɗum o rewa Allah tan Allah hokkan mo bo fakat to o waɗani jawmirawo wato hande ihlas ko o tori Allah ɗo Allah hokkan mo hisnan mo o jaɓay ɗum kadi ɗum leggal o sehata ɗum kayawanu dabbayal gongel waati o ho'a ko luwal muɗum ko goɗɗum feere o ɓila ha maako o wiya ha ɗum hisna mo toon o hisnan ko mbari ngel ya jawmirawo Allah seniɗo handu ummatore bana a handiri sahabo en handiri tabi en handiri modiɓɓe meɗen handiri sahabo en jawmirawo handu en anda gonga e gonga kisen tokken to diina ɗo laaɓi goɗɗo heɓi mawɗum ha ɓi adama wala ko ɓurdi takle fuu hakkilo ngo Allah hokki en ɗon ɓaawa ɗon ɓi adama renan nafsu muɗum nafsu ɗo ko ɓe lattayi julɓe Allah fu ɗo haɓa nafsu ka tata majja ta towwa ta ñawa ɗon bo renugo nafsu ɗo a renan nafsu ma a renan nafsuji ɓiɓɓe adama
ɓi adama jaɓata waɗugo sababu ko nafsu mum torroro ha duya muɗum to dina mako hisi dey o jaɓata waddugo sababu ñaw ha nafsu mako. ñawuji jawmirawo seniɗo tagi sharru e hayru fuu, sababuji ɗi a waɗata Allah seniɗo dagnanima mbaɗa ha kisaɗo, a waɗa ko a hisnata nafsu ma. ko yiɓi l'hôpital ji ɗo ngam dinana ha yimɓe yata ñawda, na ngam nafsuji kisa tata ɗi ñawa, tata wi a yata docta an a sehan leɗɗe be hoorema a anda a yaran ɗum ya ɗum ñawnoya goɗɗum feere ɗum bare, malla bo a yarna goɗɗo feere aɗa hokkamo lekki ɗum baroyamo. goɗɗo jahilijo waɗan irim noon. Allah waɗi kujeji ɗuɗɗi nder ɓandu ɓi adama se be andal ɗum andirte. to a anda ɗum ɗo no a ñawdirta? hebgo yiɗgo hebgo jawdi, a sali ha jawdi go a reynayi nafsu ma be nafsu derɗa fuu, a sehi leggal gongal feere toke ɗon nder man, a wawai seɗugo ɗum ba ha anduɓe seɗi wurtini a yarnimo heere mako, yehi ñawoy ñawdatako, ɓoo'e mako ñawi ñawdatako, dede terɗe gonɗe ɗelemɗe nder ɓandu an woni sababu. mbargo ɓi adama bo sababu man woɗayi to an waɗi kam. wala ko ɓuri hallugo har gedde fuu ba mbargo ɓi adama ɓawo keferaku. yimɓeji woɓɓe feere liyani ko en wiyete ɗum jawdi goo, o heeɓi haala aynugo nafsu mako be nafsu ɓiɓɓe adama, o heɓani kanko ka ko pamarum bo, ko yimɓe man maayi ɗum laranaymo, o wowi ñawdirgo yimɓe be man. ko taw ɗaɓɓira goɗɗum feere wala sababu ko waddanta yimɓe ñaw be wato ko mbarata ɓe ɗo heewi masine ko Allah tagi. e ko waɗi sey taw nasta sehugo leɗɗe tokeɗe taw anda ko ittata nder man kaza torrata heere goɗɗo, torrata wato ɓoo'e mako, torrata kaza kaza, taw hunanamo wiya ɗum ñawdan, malla bo taw yara kayum be bilkare muɗum ɗum wadda ɗum ñawngu ñawdatako. renugo nafsuji ɗo ɓawo diina ɗo se en hakkilana ɗum. woodi ha de ñawdete, woodi ha ɗaɓɓitirte wato ñawdoɓe ɗon janngu e fannuji man ɗon. e ko waɗi en jawi ɗum? yo ɗum ɗo ɗo ɗum ayibe ha mujtama, ɗum feesi bo hande ha yimɓe. kamɓe man leɗɗe ɗe ɓe ñawdirta man to ɗe mbaati ɗo ɓe ngula ɓe cakkina ngam ɗum tooke. an bo a wala ko a laari anno sam, a numi nonnoon, a roni ɗum nonnoon. yo ɗum ɗo ɗum ayibe. ɓiɓɓe adama finana ɗum, woodi ha ñawdete, woodi ñawdoɓe, woodi no ñawdirte. har nafsu ɗo ɓi adama anda geddal pat ɓawo keferaku wala bamagal sam to nafsu wato memama. laare nelo yimɓeji dufoto dow nafsuji yimɓe hande ha o heɓa jawdi. ɓawo setinago en tokkinan yaafe derɗiraɓe julɓe Allah, na ɗum satu ɗum. wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. en ɗo tokkita dow siftinirgo en aynugo diina meɗen e nafsuji meɗen e neɗɗakuji meɗen e jawle meɗen e leƴƴi hakkunde meɗen. ɗo en pinana ɗum. to diina wala kam hunde wonnake ha ɓi adama ko moye. diina kam sey kaɓanen ɗum, laɓɓinen, kuwen banno woni. diina ka jaɓata jilleego, kanjum en fuɗɗi peetum ni. ɓawa ɗon nafsu ɓi adama bo ndene, yimɓeji ɗo mbanja iyamji ɓe adama balɗe ɗe ko ɗuuɗi masine saka men, wala mo nanoy. kanjum on wiyete fasadu ha duniyaru bononda. waɗanɓe noon ɗo ɗum yimɓe, na ɗum dabbaji on Allah salliti ɗum diga ladde wari ɗo mbara yimɓe. ɗo bo wato yimɓe kaɓanno be majum, ɗum yimɓe saka meɗen. yo yimɓe ɗo saawi yimɓe gonga kan noon to yiɗi. woodi yimɓe ɗo andi ɓe ñaman ɓe jaran. yo ɗum ɗo mbargo yimɓe wiya ha jaɓa ɗum mum, malla waɗa bononda yiwugo yimɓe, ɗum ɗo ɗuuɗi masine. ɗum fuɗɗiri no ɓe aata laabi jotta kam nder wuro. ɗum woɗay. jawmirawo yiɗa bononda. to bononda ɗuuɗi saka yimɓe bo ɗum meman yimɓe fufu. ɓuseni yimɓe anduɓe ɓen man ɗo tata ɓe sawoɓe, ɓe kaɓa ɓe matina hiitoɓe, wato hiitoɓe en foftan ha majum. so e nde renugo nafsuji ɗo, goɗɗo marɗo diina masine oɗo andi goɗɗo barowo hoore o wolwata e to diina mako man kadi. ɗum ɗo ɗum adama haɓana ɗum. ɗum woɗayi, ɗum ɗuuɗi saka meɗen. taƴoɓe laabi, natoɓe dow yimɓe, jaftoɓe yimɓe motoji mum e ko nandi be man, wala no tindinero sam. ɗum ɗo ɗuuɗi saka men. ɗo ɗum bononda, ɗum soyde andugo e nde renugo nafsuji ɓiɓɓe adama. ɗum woɗayi.
to en ballotiray dow man ɗo ɓeye on waɗanta en annda to bononda ɗuuɗi Allah seni ɗo sallitan goɗɗum dow men ɗum en mbawatana renugo nafsuji ɗo ɗum wajibi dow meɗen tata en jaɓa sawugo yimɓe marɓe bononda saka meɗen en andina hiitoɓe ɓe kula Allah ɓe mbaɗa adilaku ɓe kiitoɓe jawmirawo lornanan en barakaji men ba en joɗirno jaam wala ba jaam welgo ya derɗiraɓe julɓe Allah on yi diina to tawama ha julɗo o reni nafsu mako e nafsu ɓiɓɓe adama ba mako en o heɓi ɗiɗi mawɗum ɗawa ɗon ko renete goɗɗo liyana goɗɗum feere diina wala goɗɗo jafta yimɓe jawdi o julɗo oɗo mbara yimɓe o julɗo ɗum ɗume ɗum bo julɗo moyɗo neɗɗaku ɗo ko moye andi to neɗɗaku ɓi adama wili ka ndikka mayigo ma ɗon ñoyre woni toon kuudi woni toon ɓi adama tata wila neɗɗaku mum ngu mum e ngu tana muɗum na mere sharia islam wari sar'ani en neɗɗakuji ɓi adama ndene ɓi adama huɗatake ño'atake jambatake ko halli ko a yiɗanayi hoore ma pat a yiɗanayi tanama bo ko woɗayi neɗɗakuji ɓe adama ndene tuumaji wolugo ko hanayi dow julɓe Allah neɗɗakuji falaka ɓe mbaɗayi ɗum ba hunde waɗetende sam ɗume hakkilanta neɗɗaku tina ɓiɓɓe adama dabbaji ɗo andi ko wiyete neɗɗaku na ɗiɗo yeeɗi ɗo mari iyam ɗi ñaman ɗi jaran ba meɗen enen on andi neɗɗaku men ndene neɗɗaku yimɓe ndene derɗiraɓe julɓe Allah to ɗum hakkilanaka yimɓe ɗo ƴatto yaawa jawle yimɓe ko ata ɓe o diina bo diina kayi e mari yo jawle ɓiɓɓe adama ndene jawle ɓiɓɓe adama ɗo nafsuji ɗo tijja ɗum masine tampuɗo tora o wawata huugo kanko o heɓa ɗum maako goɗɗo bo o jafta goɗɗo bo o ñuɗa o wujja pat ɗum kujeji bonniɗi ɗi woɗayi jawle yimɓe ɗo mematake se be ɗottal sharia tata ɓiɓɓe adama jawle on wujje non ba neɗɗakuji maɓɓe renete ɗon mare maɓɓe bo ndene ɓi adama marɗo sembe mum terɗe mum jame o suklortako yo torgo yimɓe o huwatana to huwiɗo Allah barkiɗinan kuugal maako ɗo o heɓan ɗum ɗon man ɗo he'an mo to o henitori jawmirawo ngani on hamid goɗɗo feere cambiɗɗo jabdanɗo o torowo o wi o wari hama o wari hofnugo ma a laara bo o jamo kam ta wolanimo gotkani a tewimo o jaɓata huwugo ko ngale o on koyɗum o toran goɗɗo bo o woytina yimɓe o ñukka o wujja ɓe goɗɗo bo ɓe halfina mare maɓɓe o jambo ɓe ɗum ɓe halfinigo o jambo goɗɗo bo o jafta ɓe goɗɗo bo o mbara nafsuji maɓɓe a howa ɗum maɓɓe jawle yimɓe ndenaka ɗum ɗo ɗo ɗum ayiɓe ma pindijo saka meɗen wala anduɗo ɗum bo se enen dabbaji ɗi en gurdata ɗo woodi iyam ñaman yaran ba meɗen ɗi andi neɗɗaku be jawle na ɗum enen to ni en ɗon doogi dow man en paalayi Allah waddan masibo goɗɗum feere ɗum en mbawata ya derɗiraɓe julɓe Allah on gi'a her nafsuji ɗo Allah salliti ñawuji goɗɗi feere ñawdugo man ɗo saɗina ɗo saɗani ñawdoɓe masine ha hande ñawuji kalluɗi Allah sini ɗo salliti yimɓe dow nafsuji ɓeɗo wiya inde man sida weyhas sida ɓe kaɓi ñawdoɓe ɓe ngala diina ma sam ɓeɗo habdana ɗum ha nafsuji yimɓe kisa jawmirawo salliti en paalayi renugo nafsuji go neɗɗakuji nde faalaka ñawuji man tokkori gal fasiha ñawuji man tokkiri wato hande gal nde neɗɗakuji faalaka ɗum tokkori yimɓe ɓe te'ata ɓe beltinorto ɓe rewɓe ɗotal fahisha Allah salliti ñaw man hetton derɗiraɓe julɓe Allah ndaare haala jawle yimɓe paalay haala jawle ɗo wonna ɗo wujje ɗo jabte ɗo waɗe no waɗi fuu Allah yiɗi sallitugo non ɗon nana économie wonni ha duniyaru
saɗirma yiɗi natugo duya fuu yimɓe woni sababu man amanaji bonni jaftugo yimɓe jawle muɗum naam e jambugo jawle maɓɓe dedei no jawmirawo waɗi ka pat hakkilanaka yo saɗirma sallitaɗo ha sallori yimɓeji feere ngala dina fof e dilno e mbaɗa sam ɗum ɗo ha hargal yimɓe man ɗum woni yo e leñol leñol ɗo ko waddi ngol haala tegal waɗata leñol adama te'a tegal sharia o daña to o dañi ɗo leñol fuɗɗake laaru kanjum won ɓaawo kanjum woni ɓe ardini bo min kam mi ɓi wayne dey mi kajajo dey kanjum sakiti sam wato leɗɗakuji bo hakkilanaka har leñol man ɗo ɗon on rabbugo ɓikkon naati jogago ɓikkoye muɗum andinaɓe Allah andinaɓe ko hani andete andinaɓe ko hani huwatake ɗo ɗum woni rabbugo ɓikkoye muɗum to ɗum ɗo laaru oɗo ɗum kawo am o ɗum baba am o kaza kanjum sakiti ha ɗoɗo man pat a mara dina ka tawan nder ɗam a rena nafsu maɗa be nafsuji yimɓe tata iyamji yimɓe mbanje tata ñawuji callite dow yimɓe goɗɗo feere wiya miɗo walla ɓe ko a wolwata ɗo yimɓe ñawi miɗo ɗaɓɓita seha leɗɗe ɗo mi roni ɗum kaza ñawdan kaza a wari a wi yimɓe ta soda lekki nomi watta wallutuɓe to a andi kam bana ma boɗɗum wallutugo amma to a anda daayu ta waɗu sababu ko torrata yimɓe ko ñawnata yimɓe ko jiijata ɓe ko mbarata ɓe to a anda kam ngam ƴeewugo jawdi on a yiɗi kam to a anda ka ta ɓada woodi yimɓe jannguɓe haala man ɗon woodi suuɗi biyeteeɗi l'hôpital ji ɗon ko ñawdata ko heesata je maɗa ɗo huulegol ngal feere Allah barkiɗinama kuugal maɗa en neɗɗakuji yimɓe ñaameteeɗi ɗon ɗon ñoyre woni kuudi woni tuuma woni kanjum on gewte sam kanjum on gewte hakkunde yimɓe wayne wini wayne waɗi ni wayne o luura yimɓe haala welata sey to goɗɗo huɗama sam haala welata sey to goɗɗo ño'ama to ɗum ɗo seedu be majum nangu ɗemgal maɗa to a nangi ɗemgal maɗa a hisan nden nder ƴawo julɗo Allah mawɗum en mbi haala jawle yimɓe ɗum ɗo kam yimɓe pat ɗo tijja ɗum ɓurna yimɓe fuu taw wiyataɓe fuu ɓoyma en ɗon nana yimɓe fiitindiɓe ñamata sey halal sey ɓe andi ha hunde nde wurti e toɓe hande kala ko hoɗi her junngo goɗɗo pat alhamdulillah mi heɓi o ɗaɓɓitata to ɗum iwi goɗɗo piitindiɗo har duya ɗo moye hande hokketeɗe hunde ni o ɗaɓɓita to nde iwi ɗo toye mo barka waɗi ɗuɗɗum jotten ko en gondi ko wiyata on barka waɗi ɗuɗɗum julurɗe men ɗo keewa derke en bo nan dotti en alhamdulillah nane goɗɗo derkejo se to nayi o juulata la o yoɓa juule maako ɓoyma ɓe wiya oɗo yoɓa juule derkaku ɓe mbimo o waɗa non nona jonta ɗo a tawa nder julurde pat ɗum derke en alhamdulillah ɗum moƴere Allah baraka waɗi ka ɗuuɗi masine amma yo ɗum hakkilanaka boɗɗum ɗuuɗugo derke en juulo e man ɗo ɓe ɗuuɗa ha luttuɗi man fuu ɓe nanto ha toñago yimɓe toñande ɗo ha yotta mbargo goɗɗo ha yotta yuugo mu ha yotta wala yottatako Allah yiɗa ɗum bo pat jawmirawo on bo mari duya bo lahira kanko mari en kanko watta ko yiɗi fuu en ɗo yiya bo misalu man to en waɗi kaza no waɗata jotta bana ñawuji calorɗi ɗo salori ñawdoɓe fuu duya fuu ɓe dullino e mbaɗa sam sababuji neɗɗakuji yimɓe on woni gewte sam saka yimɓe neɗɗakuji yimɓe neɗɗako ɗo wollugo sifaji yimɓe kalluɗi Allah nelayinoma kala goɗɗo fuu Allah waɗi mo aynata ɗum malaika en ɗiɗo ɓe windata boɗɗi be kalluɗi kiraman katibin yalamuna ma tafalun na ɗum yimɓe sam e ko hawtima an bo haɓan hoore male kay an ka ha jooɗi fuu wayne kam kajajo o woɗay o wini o waɗan ni o waɗi ni o waɗi ni ɗum ɗo wiwiɗo kanjum sankitata mustama o woɗay derɗiraɓe julɓe Allah en bowno hoore men ta en ñaamu kusel yimɓe kanjum wiyete ñoyre ira baadi wara
aya a waada goɗɗo haa mo torrata mo moyno wima o wala ayibe moynelima a yaara haala man ayno hoore maɗa kala nde a yifu numu an bono yaake ma be bana oɗo wayi noon a wayina wo'itin hoore ma yo derɗe julɓe Allah haala leñol yimɓe teddoro haa ko jawmirawo wiya en mi ɓi wayne mi kajajo mi leñol wayne mi ɓuran wayne mawnitare wari bononda wari wonna diina maɗa wonna nafsu maɗa wonna yakeji ma fu be yimɓe mangu kam Allah woni mawɗo ko mawnintama bo ɗo tan go Allah Allah wiya ayno ma a wiya a ɓi wayne ɗo a ɓuran wayne diina ka jawmirawo na pulaku wona yo kaɗaku e sakkataku wiyatake wato goɗɗo ɓir wayne ɗo kankon ɓuri diina kay ɗo tan ɗo Allah tokkuɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam kañum ɓuri diina wala leñol hako en boli ɗo pat leñol ɗo kañum woni ko sakiti ɗum ko hakkilante her leñol ɓi adama hakkilana ɓiɓɓe muɗum rabba ɓe dow ko Allah seniɗo yiɗi andina ɓe Allah ɗum woni wato ko nafata her leñol gaɗa man woɗa amma mi ɓi wayne mi tanu wayne mi noon kajajo mi darjiɗiri be kaja na ɗum daraja kanjum ko mawnitare nasti toon ɗum nafatama har diina ma be duyama fuu kala mo teddiri noon pat yimɓe pat andi o jawniɗo yo laare lebana ha en jeeɗata ha ɗo ɗo ngendam men ha ɗo ɗo ni nde ɓurna fuu yimɓe fulɓe o nooni ha ɗo goɗɗo tama to pulluɗo o ɓuran yimɓe fuu e tampu ɗum ɗo kam na ɗum haala wiigo wato mi pullo kaja wayne na pullo kam ɗum haala mere diina ka jawmirawo na pulaku wona yo kaɗaku e cakkataku da ɓe ngari da ɓe nani gongaji laaɓuɗi tar ɓe acci ha sadaku a nanata fulfulde amma barallah wato yo mi pullo kaja kam pullo Allah ɗon na mi jeeyaɗo Allah ɗo taniɗo Allah ɗo on boɗɗum en ɗon nana haalaji ko welay saka yimɓe goɗɗo teddoro be leñol kay wayne nana o pullo subhanallah e babal feere lesɗe goɗɗe feere fulɓe ɗon toon na araɓen ɗo fulɓe na yo ɗum ɗo ɗo ɓi adama hirritata ko tamma yo pulaku ɗo ɗum hunde teddude masine ko woni teddu ɗum ha Allah kam ɗo tan go Allah tokkugo annabijo Muhammadu sallllahu alayhi wa sallam ɗum won ko nafata ha leñol maɗa a tawi a dañi Allah barkiɗinima ha ma bo rabbu ɓikkoye maɗa har ko Allah yiɗi rentinɓe her ko Allah seniɗo wayi ɗo on nafɗum har leñol wala goɗɗum feere derɗe ha julɓe Allah ko en bolwi ɗo fu ɗo larani en enen ɓiɓɓe adama ɗo Allah waɗi en ɓurni ko o tagi ɗuɗɗum en kirritaki ɗum kuje ɗuɗɗe masine Allah sene o tagi ɗe wala diina amma laarule al adamaje ka ɗon yake ladan men setinta subaha en ɗo mbaali ɗo assalatu hayru min annawmi ɗo ɗum enen Allah dan wi en nden a nana sugumri wo u'i ndi juulata bo ɗum ɗabi'a on coloyngol koye bo siika dow ɗabi'a on to ɗo laaɓa ɗo ɗum wurta ɗum ɗaɓɓita ko ɗum ñaama dow ɗabi'a ɗum jooɗata nden an ka a wurti ɗabi'a ma a ɗaɓɓitata aɗo jooɗi non noon a jaftan goɗɗo a wujjan goɗɗo a toran goɗɗo aa ɗaɓɓutu an bo ɗaɓɓutugo ɗo ɗum ɗabi'a man ɗo hama an fuu ya derɗiraɓe julɓe Allah ɓi adama muminijo kam o finana hunde o laara deydey wato hande masalan ko woni yeeso maako ɗo Allah waɗi mo kanko o bachar o ɓi adama ɗo waɗi hakkilo wongo ha maako ɗo ɗuɗɗum ko Allah tagi wolango hakkilo man ɗo kanko on kanko o hutinira ngo kanjum on ko nafatam go'o kam o balidi o wala diina ka ɗum ñorwi ɗum wonni margo diina koyɗum anduɓe diina ɗo heewi saka men o ɗaɓɓitale useni tumɓe ɗo mbolo haala tawhid ɗo ɗum ɗumejum goɗɗo feere wiyama kaya tawhid ka ɓe acca moyjo fu nuɗɗiyano nuɗɗiniri fule la hawla wala quwata illa billah tawhid ɗum gootum Allah yo gootum Muhammadu wala nulaɗo ɓaawo muɗum o waddi o holli en koye ɗum mehre to ɓi adama jaɓi kam o heɓi hunde hoyde nde o jogoto o hisa lahira maako Allah seniɗo bo nanananmo do'a maako ko irin bolle ɗe o wolwi koni o tordata Allah seniɗo be ko Allah haɗi tordugo Allah be ko Allah haɗi kanjum on yarata ɓi adama ha ko nafoyta ɗum hisnoyta ɗum lahira muɗum ɗume Allah haɗi ta o ho'a hunde nde o mawnini ha nafsu maako o wiya o torande kayre malla o tordan Allah ngam maare annabijo wo wiyay ɗum
ɗo woni bone allah laɓɓine do'aje ka pat ha alqur'an wa ida sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani hoɗa aɗon nana alqur'ani annabijo muhammadu toni hande jeyaɓe am ƴamima haala am min o miɗon nana do'a do'owo ko moye da'iɗo mi jabotomo bo ko allah wi bo gonga o nanan bo bolle man kanko hokkima ɗemgal be shafatayni a wolwata be hakkilo be noppi pat laaru hikmaji ɗi allah sini ɗo woni hama o nanante o jabante bo ya derɗam julɗo tata jaɓu cheytan iblis be jama'are muɗum este a tororo allah be hunde nde a mangi ha hoore maɗa anuma nde on tordete nde heɓa do'a ma jaabo kay allah kam himortake ɓe tagle mum ha duya kam ta yahan ha ardiɗo yaada be sarakijo ha o setata go o jaɓana ɗum amma allah wala sarakijo ɗo salori ɗuɗɓe faamugo ɗuɗɓe ɗum salori ɗum faamugo allah seniɗo kam wahdahu la sharika lah ha a tawi surawol ngol allah ɓurni teddugo ha alqur'ani pat tawhidi on heewi nder magol ko wiyete tawhid bo goɗitinki allah mi wima qul huwa ɗo en pat en ɗo dursi ɓurna fuu surawol qul huwa to a jangi ngol nde tati ba to a timmina alqur'ani ngol ɗo mawɓi inɗe allah wala ha inɗe allah tokkiti ha nder qur'an fo allahu samadu se toon ko woni toon ɗo ɗum tawhidi ayatul kursi ko woni toon tawhidi ɗo derɗam goɗitinki allah ba annabijo waddiri ɗo laɓɗum tal to ɗum laaɓi ha maɗo a hisi a weli to ɗum laaɓay aɗo yaha nonnoon bo aɗo dasa hunde nde anda ko a hirda julurde a dawa ɗum ɗo derɗam useni mi torima habduni a laɓɓina tawhidi ma nden bo ndena nafsu maɗa renugo nafsu ɗo haala maygo haala torrugo tana muɗum ko mo yiɗa ñawgo ta ñawnu goɗɗo bo be sababu ma ta wona hokkowo lekki ki a anda hokkoɓe lekki ta ɓernde mi to ñayi on ko moy hokkowo lekki o andi ɗum lekki o fotan be docta ba hokkirta andi amma a anda kam ta ɓadu a yarnan goɗɗo toke ɗum ñawna mo ñawgu ñawdata ko ha heere mako malla a ɓooƴa mako walla ha man goɗɗum feere ko ñawdata ko a waɗi sababu mo andaka naam ko allah seni ɗo wi zahiri qur'an bo wala ko ɓuri hallugo nder geddal fu ba mbargo ɓi adama wala ko ɓuri hande bo kan joni ɓe paalay ɓe waafa laabi ɓe mbara yimɓe ɗiɗo tato malla ɓe naata dow goɗɗo ɓe balmi ɓe mbara goɗɗo ha ɓe heɓa jawdi maako ɗum ɗo ko yimɓe paalay yimɓe wallitay bo heftugo ɓe ko waɗi yimɓe wallitay yimɓe suuɗi ɓe yimɓe ɗo suuɗi ɓe kay min ta mi naata karambani o mbara mere goɗɗo a yino goɗɗo mayan ajal mo waɗayna adilako to tawama ha kiita ɓen man suuɗaka handa huule man timmino ɗum ɗo doogi yaha bo nafsuji hakkilanaka neɗɗakuji hakkilanaka yewtugo haalaji yimɓe ɗum laranayima naa allah seni ɗo wakkilanayima wato a ayna no yimɓe kanjum on gewtama ha gewta wela tata ɓadu nangu ɗemgal maɗa yo derƴawo julɗo allah to ɓi adama haɓani noon ɗo haɓani lahira mako e duya mako bo na goto bo to pat en mbaɗi noon en mbotan har jawdi ɗo bo derɗiyaɓe julɓe allah mo ɗaɓɓiti fuu en ɗo giya ɗaɓɓitiɓe habdi waɗi tiiɗal fuu allah waɗani ɓe barka ha ko ɓe keɓi man ɗo ɗuɗɓe ɓe en andi wala no ɓe diski masine mawɓe marɓe jawle ha ɗo ni walano ɗuɗɓe men nayi ɓe kam pat andi yake ɓe ngalano ɓe tiiɗi on ɓe tiiɗi ɓe kuwi ɓe gonga ko allah barkiɗini ha ko ɓe keɓi an bo to a waɗi noon ɗo allah hokkete allah man goto amma harka a yaha ha goɗɗo a yaha toran mo toro allah huwu to aɗo huwa ɗo allah waɗante barka kugal ma ɗum ɗo on nafata go'o ko ɓurata ɗum yiddugo kam ñuɗa ñukka ya hosa jawdi mako inde man guyka sharia man no wayi o ta'e jungo nonoy a woodi bawɗe a jaftan mo ko o mari man bebe jaftugo o waɗa o yaha o yiɗi fuu aa na noon a mbaran mo a hawsa yo ɗum ɗo woni bono nder jawle yo ɗo ɗum itte to ɗum ittayi on ɗo yiya misaluji man ko allah seni ɗo watta misaluji man dow man ha pinen yo wudingo diina ɗo kanjum on hoore
to dina wudinama ɓi adama faalay dina muɗum o hakkilanayi dina maako no en ɗuuɗiri ha julurɗe paat jawmirawo ka faalay ɗuɗgo men laaɓgo ko mbaɗeten ɗo en tokki mouhammadou na mouhammadou yettinɗo na o suuɗoya bo nulal ko darra ko adna nulaɗo ɗum suuɗata wallahi o suuɗay nulal allah ko peetel hidde o eggitano lahira ɗo yecci en paat qur'anu sarrahani alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum nimati wa raditu lakum l'islama dina ngam ƴawigo mi julɗo allah miɗo senna allah mi faalay no mi sennirta walla miɗo jilla komi waɗi fof komi numi fu nder man mi weeɗa juuɗe am mi tora allah mi tordama bo ɓe ko allah seni ɗo wiyay mi jangga alqur'ani mi tora allah lay mi jangi alqur'ani mi timmini malla mi wawata nde fufu mi jangi surawol gotol malla mi wawata surawol gotol ayaje seɗɗa mi tori allah am hokkam kaza bo bolle am o nanan kanko tagani am bolle man ɗo wiyaka se mi wiya ngam wayne on a hokkami allah hulan wayne man na ko o semtan wayne man on jawmirawo sam o wahdahu la sharika la kanko wiyen en toramo o hokkan en nanan mo le derɗiraɓe julɓe allah jaafe ko woni mawɗum ɗo haala tawhid ɓaawo man ɗo en ndena neɗɗo nafsuji meɗen ɓe nafsuji tana en meɗen haala jarhugo yimɓe bimana yuwgo yimɓe ko mbargo yimɓe haala neɗɗakuji yimɓe yewtugo ayibeji yimɓe saka yimɓe ittugo ɗum on nafata en ɗum ka ɗum bononde hakkude men baadi hakkude men woɗay ɗaawa ɗon derɗiraɓe julɓe allah en ndena neɗɗakuji meɗen mbiɗen en ndena jawle meɗen ta en bonnan yimɓe jawle muɗum ɗo ɗum wartira nan en hayruji be barakaji yer ko allah seni ɗo hokki en allah seni ɗo handu en jaafe tokkin en sunna annabijo mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh allah yaafo on yaafo modiɓɓe meɗen